yoɓe toranci wodani ɓe goppe fenade toranci ene wodi ko ɗum peyi drapeau mabɓe woni ɗo yeey kadi quartier mabɓe woni ɗo joni son jeehi to nder Google son bindi tama on jiɓe kolla ɗon wakka salminama no fewi ayi oɗo torenza oɗo wona leydi e oɗa ko wayno nokku société ni sabu sa fooɗi a naati kollatama ko nokku goto e koye nder o saka ɗo ɓe kollatama joni naate nder hen kadi an mo gadduɗa ɗo o ko gadduɗa ɗo mbiɗa ewa nokku muɗum sa sen naati Google en keɓan ɗo gadduɗa ɗo ko Éthiopie gadduɗa wala ayi en naati e nokku o nin pooɗen ayi nokku o nin ɗum ɗo wona leydi ko société ayi ko ɗo ko société ɗo hay Maroc sa naati to Maroc a heɓan nokku o ɗo windi Torenza ɗo yimɓe ɓe mbima ko wona leydi kadi drapeau ɗum ɗon ɗum hunde fof ko ari kay yimɓe ɓe donkata fewnande ɗum drapeau mum sa wi ɓe hooli indépendant mum président mum ɗum ko gadduɗa ɗo ko kam ala ko laaɓi hen so gonga saabu gadduɗa ɗo ko Éthiopie ɓe bindi hen Torenza kadi yimɓe Google ɓe aɗa andi hande ko ɗum ɓuuri wadde darjude wadde farcé ma ɓe mbaɗan ɗum kiliyayi so en naati Maroc ni ayi ɗo ɓe kolli ɗo Torenza e nder Maroc wadde Torenza mo ɓe goni hollude ɗo wona leydi wona leydi wona wuro sa naati tan sa windi inde tan inde fof nde binduɗa Google ma wod koɓe gaddanma voilà ɗon so Allah jaaɓi mami jokku golle min daara so wona ɗum oɗo saaha kam ko laaɓi dañaka taw